Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande men jangude noon refto waɗete yawngo on saha natanen windande men hesere. Bismillah, ene wayno on jangino bismillahir rahmanir rahim. Ndewnuɗen hen alhamdulillahi rabbil alamin. Rewi hen arrahmanir rahim e maliki yawmiddin. Rewi hen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rewi hen ihdinas siratal mustaqim. Rewi hen siratal lazina an'amta alayhim. Koɗo kannoɗon wadde ɗon kanɗon wadde ene wayno en garino e jangde meɗen ha ɗo henne. Ayi gadden kuɗol ngol. Gadden kuɗol ngol. Eywa, joni kuɗol ari wadde en jangino sa reedu yo mawnu seeɗa ha mbawen yiiɗum. Yo mawnu seeɗa ha mbawen ɗum yiide. Mbaɗen ni mawna seeɗa yoɓɓe e gite ko mbelani fewi ɓe mbawa ɗum yiide moƴƴi. Nani صراط الذين صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم. ɗum ɗo jangunoɗon saridu ara alif ɗa koygal alif lam zadel jubriya nunarak alif jubruna ayna dariɗo mim ta jorɗo ayna baɗiɗo lam jubriya ha mawɗo mimrak. Ko ɗo windande mon nde hanno. Ɗum ɗo jangunoɗon hande noon eɗen jang oɗo ay toɓɓaɗo mbiya gayna baaliɗo. Gayna baaliɗo toɓɓere nde ɗo woni gayna baaliɗo wonayi toɓɓere nde de gayna baaliɗo. Ɗo mbatta jubriya o ara alif lam mim. Ay ɗo ko gayna dariɗo. Ay ɗo dariɗo wowtaƴƴo ba jorɗo. Ay ɗo ayna baali arti ay lam jubriya arti ha mawɗo mimrak artiɗo. Nayde ɗo henna ko wow lam alif ariɗo. Lami alif daniɗa alif lam ay daredu arti alif taƴƴo lam jubriya nunarak. Ɗo fatiha haaɗi. ɗum ɗo woni gayril maghdubi alayhim walad dallin. ɗo haaɗi. Amin o noon ala he fatiha. Ay tiginte nani alif mim ay jubriya nani nunarak woni amin. Wadde hande ko gayna baaliɗo janguɗon.
ɗum tan woni hen ko ganduɗa ene ɓeydi e windande he ko gayna baaliɗo e daridu kasi ko heddi ko fof ko ɓenni ko nan toon moftani on gayna baaliɗo woni gayna dariɗo o sareedu toɓɓo wona dareedu nanɗo laabi ɗiɗi wadde ala ko woni ɗe windande laam allif o ko laami alif ndenniɗa ko laami alif ndenniɗa wiya laam allif nden noon gayril maghdubi alayhim waladdallin ko ni windirte amin woni yo Allah jaabo duwa o ɗo noon keɓɗa tiginte o mo janngonɗa o ɗon tan woni ko heddi ko nan toon alif mimen wiya nan dow to nden noon windande hannde yo haaɗi saridu woni dow ara rewi hen alif rewi hen ɗa koyngal alif laam zadel jubriya nunarak alif jubruna ayna dariɗo mim tajor ayna baaliɗo laam jubriya hamuɗo mimrak ɗo jangonɗon ko hande ko won less ko adiri ko gayna baaliɗo rewi hen jubriya ara alif laam mim gayna dariɗo daridu wowtaƴƴo bajorɗo ayna baaliɗo laam jubriya hamawɗo mimrak less ko wow laam alif ko laami alif ndenninɗa mbiɗa laam alif rewi hen ko alif laam dareedu arti alif taƴƴo laam jubriya nunarak wayde ɗum ɗo woni fatiha ma ɗo haaɗi amina noon ko tiginte o ɗo o woni ɗo jannguɗa tiginte nden noon fatiha gasi kala ko a janngani hen alluje ma gadiɗe ɗe ko ɗe goni ɗiggani joni noon en gayni fatiha min gartoy e limtongo rendine e sifa newiɗo jawɗo ha gandon fatiha ko janga hen ko ma won karfeje nogas e goo ene moftani on e nder fatiha karfeje jeeɗi tan woni ngala e fatiha ko ɗen uddi abajada o abajada mo jangunoɗa o kanko fof so rendi nogas e goo ene mofti e nder fatiha so ɗiggi heddo karfeje jeeɗiɗi ɗe ngala e fatiha ɗum woni fa toɓɓuɗo ja cewɗo walla ja tongu shintoyɗo piccuɗo za koyngal ja cewɗo e hun endu en e zeyyin ɗeɗo jeeɗiɗi ngala e nder fatiha he kanƴe noon timmini abajada o fatiha mo janguɗa o hankkadi en timminimo heddi ko refto makko ara gaynen fatiha hankkadi wona en gayni fatiha janggen noon par seeɗa seeɗa nde wonno koye guurti faya wadde duuso waɗe hen yaada e mon taw ko jaam jaam haade mon yejjidde ko jangonɗon ko sono gartoyi kadi wona kadi ko jangano ko kadi ɓuuri kadi adda haala ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗon janggon ɗigga son no yaye mon saggito on nodde 002 121 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jeeya wo saabu caggitoɗa a saggani ko ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo nadde jangde he bisimilla ma gara min kalama sarɗoyeji ene welma naata a yiɗa gacca ndeeƴa jokka haaju ni foti ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ƴette kuɗi mon e karneji mo mbañiton ko woni ɗo ko fof e hewde koko jangga tan woni ɗo hoto haqqille ma jiiɓo hen
ko woni dow ko ɗum janngonoɗa. Les one ko gayna tan baali ɗo tan ɓeydi hen e daridu, ko heddi ko fof ko a jangguino, ko gayna tan baali ɗo ɓeydi hen e daridu gasi, ko heddi ko fof nan toon. Laam alif ko laami alif tan woni toon. Teginta a jangi teginta. Wadde windanma hande nde les nde kala ko a janngani e mayre ko dow ko woni ɗiggani. Fatiha a janggat tan ene arta ha nde suura. Alhamdulillah.